en mbi Pinal TV télé meɗen en pula ko fu ndendi so jeeyo e mbiɓe fulɓe fu jowtam jettama e mbiɓe keɓuro wagati heeri kolluɗen hikka hollen ma wuuri Allah hollen tokora ñalande Allah ittane tiiɗalla gonɗo e meɗen o Allah jon subahana bawɗo Allah mawɗo ceniɗo nano ko kaalete jiyo ko haalete Allah min kollima probléme gonɗo an wawi ittande Allah ittan en ɗum ittana arsilami julɓe Allah kala en garɓe ƴewde déplacé en ɓe mbiɓe aya Allah newnu kamɓe du jaam e deƴere warta faɓe kota gure mabɓe ɓe jalta no ɓe gorri ni ana yurmini ana tiiɗi en kolli Allah yo Allah huncan en gaɗan profité julde nde mbiyen julma wuuri hikka en julma wuuri ma wuuri en juuli duuɓi temedde ɗiɗi eɗen ɓeyde ɓoytaki jaafoɗon kam miɗe ñaagui ɓippullo fuu yaafo kam min kam mbiɗe yaafi ɓippullo fuu en mbiyen juuli tokara ñalande en juuli kewɗi